Baabu 113, ka Riyadu Salihin, karahatu añagol an nafhu fofugol fi sharabi ka nder njaram. An Abi Saidin al-Khudri radiyallahu anhu, anna nabiyya, wonde annabajo Allah sallallahu alaihi wasallam, naha, o haɗi, anin nafhi, fi wuttugol, fi sharabi, e nder njaram ɗam. Fa qala rajulun, gorko wi, hihi, alqadahatu, joni noon tuundi ara ha ndi mi yi ɗum fil ina'i ka nder mira ñokkuɗo mi yarir noon. Ka koye mi hibbo, ka ko ano. Fa qala, ɓe maaki, ahriqa, way, haray hibbo ɗum ɗon, ndin tuundi yaretake. Qala, ɓe maaki, inni min la urwa, miɗo yi'a, miɗo ɗonɗita min nafsi, min nafsin wahidin, imorde wonki wooti. Faabin, qala wi, faabinil qadaha, idan an fika, ɓantu ñeddude nden, idan on tuma an fika ga e hunduko ma kon. Rawahu Tirmidhi wa qala hadisun hasanun sahihun. Wa an Ibn Abbas, anna nabiyya, wonde annabajo Allah sallallahu alaihi wasallam, naha ɓe adi an yutanaffasa, nde fofete fil ina'i ka nder miran, aw yunfakha, ma nde wuttete, fi e nder miran. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadisun hasanun sahihun, wallahu a'lam wa a'lam.